weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to keeɗele to aali wuure to wudduro to sadela to guijiɗona to koɓɓillo to dabiya ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou sara to ndulumaji ko on takkusan juula ha to galle ceerno sar abdoullahi sar to dakar ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men ko leydi mauritanie accident musɗotinama ñande capantati e goho lewru décembre mayno 12 hara wodanagam capanɗe 4 kilométre hakkude mum e noctodan waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittande mum e yimɓe tato barmuɓe hen to leydi sénégal e nder capanɗe jeenayyi e tati candidat ji joƴƴinnoɓe kayitaji mumen to cour constitutionnel hen sappo e goho tawama ngala versement walla ngala kayit attestation kollirowo tigui joƴƴinino caution mumen mo 30 millions monennoɓe kala taw ko caution ko fati kaya e jeeri ɗina sumgoji to leydi mali fama woni forces armé malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti jangu seɓɓitiɓe jinnogo wadde e nder falde mourdia ɓe mbari seɓɓitiɓe hewɓe ɓe bondeni ɓe matériel jonɗo kedde afrique ma en kettoro ɓiɗo musidɗo men alassane oumara mbocam habaruji men jolam jaɓɓeri ma en jaa ha to leydi japon to leydi russie ha to leydi corée du sud to turquie to arabie saoudite bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piran pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno djiby sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djiby sy ko jaadino ɗanwal e ɓalowal kala ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune allah ne rokkimo hande mbawka e hattani wawde yaltinde morsaji kewɗi coomiɗe e nder reedu neɗɗo ɗi neɗɗo fonno oppirede o rokkuma leɗɗe ɗi jalta ha jiira guite ma taw reedu ma sekaka ceerno djiby sy ne safa rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala wonduɓe asmo diabète tension yanɓe avc ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafine yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo fodde sappo e jeenayi rafine yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗino wirumani dendagal borosaji gonɗe ma jalta ha wiye ceer ceerno djiby sy ene yawre ɓe rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe omo yawran kan ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko seyɗani kala ceerno djiby sy ne yawran ɓen worɓe ɓe arsigaji men kippi omo jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe e kala leydi e kala continent ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ha laaɓa ceerno djiby sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓernde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko CFA ko temedde nayyi CFA e dendagal leyɗele taaride sénégal kala listihar jiɗɓe waɗnede listihar ceerno djiby sy ne jogui numéro web e numéro orange money on numéro mbatta ko 78 128 35 98 ceerno djiby sy ne andina dendagal kileneɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi to nakcotto lamorgo leydi mauritanie to base makko leegal nettek kala jiɗɗo jokkodirɗo e ceerno djiby sy numéro makko téléphone ko leydi mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro appel kadi ko numéro whatsapp omo jogui numéro appel goɗɗo mbatta ko 34 49 40 59 ceerno djiby sy ene safra dendagal rafiji gorago no lidorno omo safra yippiɓe leece yawo yitade koye men e ustoraɓe gorago e on fannu ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe muuɗo hirda ceerno djiby sy ne andina dendagal kilineɓe mum tawateɓe to sénégal e ko taari ɗum kala wonde base makko to Agnam ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon min yi ko wiye ceerno djiby dem numéro mum 77 395 99 17
ceerno Djiby Sy andina dendagal kilineɓe mum leɗɗe kese pulle gari eɗen leɗen taweɗi toje seero kecciɗoji reedu ene tawen kadi leɗɗe ayitata hen seeɗa jubba mbaɗa e ataye sa yari ñonkoto gonɗo e reedu ma ha yalta ha laaɓa ko leɗɗe moƴƴude e goragu moƴƴude e ndewagu kadi ɓeydoje goragu ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade ceerno Djiby Sy cellal ko kañum woni afo ngalu cellal ala coggu gandal de ne weeli kono gandal jaadugal e nunɗal kadi ɓuuri welde ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo bindi ganduɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadino ɓalwal e danwal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola omo safra wonduɓe diabète asthme tension yanɓe AVC koyɗe musoje keeceje musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoje ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawɓe rewɓe surankoɓe sowaje rewɓe dartoraɓe joguiɓe ellaji musaji ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe barogal eɓe seeɗineji makko koye mumen ha kamɓa kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana rafi mbawɗa wondude fof ɓurdata balɗe tati tawa wi weng ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu omo safra ɓen worɓe ustaraɓe goragu jippiɓe leece yawɓe yitede koye mumen kala e on fanno mo jogui leɗɗe biyete ko meeɗi moosa ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko bawɗo listihara ko indema dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga en andina dendagal kiniɓe mum e oɗo saaha mo kaldemo tawe to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko toon to Paris mbatta ko numéro makko leydi France ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe makko wonde base makko ne tawe to Dakar ene tawe toon miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone koye 77 74 94 15 on numéro kadi kañum woni numéro mabɓe weeva e numéro orange mo ne wonɓe yiɗne wadde listihar base makko to Nouakchott hakkude robine 4 e hakkude robine 5 e robine 4 to leegal 6e base o ne gollane tawi ɗon almudo makko ne wiye Sile Diallo ceerno Sile Diallo jiɗɗo jokkodirde e mum mbatta ko numéro makko kanko ceerno Amadou Tidiane Diallo walla numéro ceerno Abdoulaye Diallo mo Dakar ma heɓen ko laaɓi ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkorodinnooro ari ko wallude e safrude haa moñi kala yiito heen hoore muɗuma gorel te ala effet ala rewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa heewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi heen aafiya mawɗo no feewi heewɓe heen fonnoɓe oppirade yogay ñabboji woni heen wurno ko poɗɗe kono hannde o ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ene safra yogay ñabboji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wuloru jaaɗoru janowo joguiɗo diabète yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi kotori sa tol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tamba kala 78 119 00 65
so tawi gonda koto galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonda koto aslem jokkodirta koye Mamadou Moya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonda koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonda koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña jaam. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawbaare ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi talata sappo e jeenayyi dewo hoddayru hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje youtube ko miñumen sehil men Saydou Abou ko adi kabaruji men hono ardiɓe société gorel teya ardiɓe société gorel teɗa nagge no ndidorno ene ndenta ene mbiya onon kala to gonɗon enen mbawduno wonde kala dendagal kilineɓe mabɓe ɓe mbiyon tigui hitande moƴƴere hitande jamna hitande cellal hitande ɓamtare ko noon kadi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum e dendagal hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa mo wiyon kadi hitande jaam hitande ɓamtade hitande ɓuurala e hitande cellal habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keɗoɗen pudortoɗen RAFT ko woni parti de rassemblement des forces démocratiques ko landa lunda ardiɓe landa ka noon ina gandina dendagal bandiraɓe e militant ji mabɓe kala wonɓe nder leydi hen ha wonɓe caggal leydi kala wonde hoore landa ka hono Ahmed Dadda o semorino moƴƴino feewi siftinde on noon ñande aleta ɓennuɗo capantati go lewru décembre o waɗino crise woni tigui mbale seeɗa o nawa ko ɓuuri yawde e yaccade to hôpital woni centre national de cardiologie mo Nouakchott o waɗi examen ji makko kewɗi noon e taw examen ji médicaux ji woni majji jaltuɗi keddiɗi ɗi ko talata hande o fonno tigui yaltude ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni délégué général Tazour woni gardiɗo catala Tazour hono Hamidou Wula Mohamed o waɗi tigui inauguré ñande aleta ɓennuɗo capantati go lewru décembre central électrique woni central courant to wuuro witego Basikedi tawetego e nder commune mo Bourata e nder Mokatade Mala e région de Brakna on central noon ma sarwu kay fodde temedere capanɗe jeetati e jeenayyi famille ma mbaw hebde courant mumen hano hannirtini jaru golle makko noon ene qime ha temedde ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi million taw ko haalisa ugoya e limore hinde nde Tazour noon ene jogui e oɗo saaha joni fodde nogas go central électrique hono majji ɗe foti wadde kay e nder guure tawateɗe nder leydi he eɓe kadi hollirama noon kewɗe majji kay gasi ha laaɓi mbaɗama inauguré keddiɗe golle mumen e jokki hano hannirtini ɓe kolliri kadi eɓe jogui projet nannude courant e nder capanɗe nayyi e goho wuuro e nder leydi he yidde kay e fandare laamu ngu e oɗo saaha joni ko dendagal guure bawɗo wonde kala tokseɗe manguel kala yo heeɓa kuɓa moni courant mum e ndiyam mum labɗam hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar hono mbiru ene gardidi kabaruji men accident musto waɗi sara wuuro wiyetego Wadanaga tawatego capanɗe nayyi e 5 kilométre hakkude mum e Nouakchott accident o noon waɗi ko ñande aletta capantati e go lewru décembre jamma ɗum waɗi noon mayɗo hen goto e barmuɓe tato ko otoji tati noon kañumen pelɓodiri tawi kadi saabi accident o ko dogdeɓe kamɓe kala dogdu fakkinde no fewi
ɗeɗo mayide hitande noon teskama tigui accident ji musɗi mbaɗi e nder leydi he hen accident goto wanno tigui ko hakkude boggue e elega waɗino yimɓe nayo wasnoɓe hen pittali men tawa kadi ex député goto ne jeeya hen accident goɗɗo wanno koye dow lawol Nouadhibou toonne waɗino mayɓe ɗiɗo dendagal mayɓe kala eɗen mbiyande Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe mayɓe julɓe kala sofreɓe ɓene ɗen mbiyaɓe tigui ndeɓe tinnoto mbatta hakkillaji no fewi ɓe usta vitesse uji e kala saaha yarude sese hatta yettade habaruji men ɗemngal pulaar sen memete leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen e nder capanɗe jeenayi e tati candidat tawa ko tinaɓe kay to conseil constitutionnel tawama tigui hen sappo e goho tawama tawa tigui versani woni yoƴƴinani caution mumen mo 30 millions ko capanɗe jeetati e ɗiɗi candidat tan tawa ina jogui kayitaji mumen hollirde kay wonde déposi oɗon caution article taw ko L 121 noon ngal temedere nogas e goho e nder kuule leydi Sénégal holliri tigui holliri kay wonde jaɓantaki e dossier ji muɗum candidat tawa kay ɗina dossier ji tawetaki hen ɗiɗo pièce aji jeenayi woni ɗiɗo 9 tigi pièce justificatif e nder ɗina jeenayi noon ina tawi hen attestation tawa komo direction générale des élections woni gestion générale des élections gestion générale mo des élections kañum tigui hokkuma oɗon kayita kala dossier noon mo ala oɗon kayide ene addana jomum kay waɗede rejeté woni waɗede rekkale candidat ji ɗiɗi noon ɗereji mumen ala oɗon attestation ɓen goni hono Ousmane Sonko e maître Moussa Diop a yipa dafe noon commandataire mo Ousmane Sonko o wi wonde o déposi quittance makko to o déposi no quittance o to SDC woni tigui to caisse dépôt et de consignation o déposi no toon kayitami ronki noon caggal ɗum noon o hollira caggal nden o addino toon caggal nde o adduno toon caution taw ko caution Ousmane Sonko tawi ene wondi e relevé compte bancaire o wi noon CDC salinoma waɗandemo attestation ici mabɓe de justice hono Cheikh Issa Sall waɗi toon ya gartaji kewɗi ɓe cali tigui rokkude ɗum oɗon attestation ɗum woni sababu noon ni haaɓe déposi relevé compte bancaire o addi andinde wonde haaliss o ina woodi so tawi noon ko ɗereji maître biyeteɗo maître Moussa Diop onne tigui lettre mum taw ko lettre muɗum ko procuration lettre mum procuration tardi tigui signede arani tigui temps mo foti wonde tawi kadi ko juge d'instruction fonno sifde oɗon kayita kañumne ko ɗum woni maître Moussa Diop noon guila sappo e joyi lewru décembre o tawete tigui koye kaso e mbadi mandade dépôt o wonno noon ko ñiŋoje haalde gueɗe ɗe godani faade hoore leydi ndi woni ko wiyete diffamation faade hoorejo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Pikine to legal Pikine Dakar ko suka debbo goto tawa tigui ine maayi e nder suudu suka mum gorko tawa mo yaltidanno o tawa tigui omo wasi toon fittande makko on suka mayɗo ɗon inde makko ko NDM o tawa noon komo ɓorti hano jibinire noon gorko o noon tawa gorko o noon wona jibinande leydi Sénégal ko koɗom no tuma noon ko on tigui foti ɗeɗɗudemo ha wasi fittade makko wiyama teɓ noon e oɗo saaha joni omo tawe juuɗe dadiɓe enquête n jokki hen kay ha laaɓa holko saabi kay wargo oɗon suki debbo ha joni koto Linguére paaɗena ñande alarba capantati e goho ñande alet capantati e goho lewru décembre 2023 sanga 10 heures be tawe ko to wuuro witego ñeeri tawetego kilométre uji jeegom hakkude mum e commune mo carñi e nder département mo Linguére ko gorko goto goski gorko goto mo duuɓi capan tati tawa ko gaynako tawa tigui ene welta e lekki ɓokki tawa kadi kala makko ne haɓɓe dande makko ne haɓɓe lekki hen ene welta ene sikka noon ko battiɗo o wiyetno noon ko Mamadou Kam koreji makko noon ko koreji makko jiitimo gendarmerie ari ha toon wadde constat mum e wondude infirmier chef de poste de santé mo carñi noon goski ki nawama to morgo hôpital Maguette lomo Linguére enquête udditama hen koreji makko noon kolori tigui wonde kanko biyetenoɗo Mamadou Kam holko yawanno seeɗa to banggue hakkille teskama tigui e kala saaha mo joguino rendez-vous makko ƴettoyde safruji makko to hôpital Fana mo Dakar e mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma
harnamal janna kanko e mayɓe julɓe kala allahuma amina koto leydi Sénégal ha joni altine hanki go lewru janvier taɗu junnaji ɗiɗi e nogas nayyi ko combat mawɗo taw ko lamba wonno to arena mo Dakar hakkude modulo roi des arènes hakkude muɗum e ona biteɗo boya ñagade jinnoɗo kay ittude jinnoɗo ittude kay hurumo e hoore makko kono noon modulo Allah rokki ɗum polgo hedditima tigui e hurumma makko so wonde kay ha joni roi des arènes mo leydi Sénégal modulo noon heeɓi oɗo saaha joni ɗeɗo balɗe sakkeda walla ɗiɗo lebbi sakkeda heeɓi victoire uji jeegom paydiɗo no fewi ko wayno kay laabi ɗiɗi omo liiɓa émission e libde kadi e hebde kadi o liiɓi kadi kene ko wayno biteɗo Moussa Diouf e ko wayno biteɗo Laya Beye ɓeɗo kala o liiɓi ɗum ta ko joɓɓiɗi ngalda e kuule ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni talata hande ɗiɗi lewru janvier 2024 cour constitutionnel mo leydi Sénégal waɗi rekkale woni salima dossier taw ko candidature biteɗo Aliou Sarr gardiɗo coalition convergence pour une alternative progressiste en 2024 ñande capantati lewru décembre nde kadi fodde kayitaji candidat ji nogas jurnanoma kono hen tato tan tawana hen tato tawana kayitaji mumen timmi ina mbawi ene moƴƴi heddiɓe ɓe kala mbaɗama rekkale tawede kay ko wayno doublon woni tigui inde limtiɗe woni hen walla tawrede kay paare tawa inde mumen ngala e liste uji électoral uji kanko Aliou Sarr noon kanko Aliou Sarr noon en keɓani tigui andude holko saabi kay dossier makko waɗira rekkale e oɗo saaha joni koto Tambacounda suka debbo goto tawi kadi ko gérante agence PMI on tigui agence PMI biyetenoɗo biyeteɗo F Baro kañuma tigui wiya teɓa o nanguira noon ko dirkude e dirtinde fodde million ngaji tati taw ko franc CFA nden noon catala bitegal lonese caggal tati hattima haalis kewɗe no fewi mo fonno versude o versani laabi kewɗi namdimo nde o addata versude oɗon haalis nde makko laabi kewɗi caggal ɗum noon ko ɗon tigui ɓe gaddinimo plainte nden noon o ɓilima e juuɗe ɓeɗon waɗoɓe enquête ko ɗon tigui o holliri wonde ko kanko tilfi haalis o caggal kay nde o yinno wadde haalis joué taw ko jibi joué fijirde haalis jibino haalis ko ɗum o yinno wadde woni jeu de hasard ko hen tigui o perdi o yinno noon ko so tawi kay o gagnima o remboursa oɗon haalis Allah waɗi noon o perdi e oɗo saaha joni noon on waɗa tawe mbadi garde o naggama mbadi garde vie nde garde vie makko timmi o waɗama déféré noon yesso parquet mo Tambacounda ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal sen mum Tambacounda jen ha to Ziguinchor ciftorena nduwonɗen musidɗo men seydi men hono ceerno Amady Saga Kebe nde Allah yurmotomo yafomo harnamal janna kanko e mayɓe julɓe kala allahuma amina kabaruji men ɗemngal pulaar sen mumima to Ziguinchor ko to leydi Mali paɗena koni koɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ina jokki wadde opération men yidde kay ittude dendagal ñonkoto e pelle ceɓitiɗe e haɓade pelle joguitiɗe kala tawateɗe e nder leydi Mali no didonno e nder ndina mbadi noon ɓe kolliri ñande capantati e goho lewru décembre 2023 ɓe duppi base seɓɓitiɓe ɓe mbari kadi seɓɓitiɓe hewɓe no fewi ɓe keptiniɓe kadi matériel jonɗo no fewi to Mourdia to banggue worgo ɓaƴo funnague guire tonne kadi ɓe koliri wonde ɓe teri pikkoɓa goto terroriste uji wonno ɓe pikkoɓa ɓe mbawi tigui fellude pikkoɓa ɓe bonni ɗum ha suuri ladde ɓe bonni tigui matériel gonnoɗo hen kala ɓe joɓimi pittali seɓɓitiɓe gonnoɓe hen ɓe koto kiidal paɗena commissaire divisionnaire Mamadou Doumbouya kañ e dadiɓe mum mbaɗino descente mawɗo no fewi e nder hakkude wuuro kiidal ngo ɓe jiitito noon petalaji kewɗi no fewi wondude e kuure e munition équipement guerre kewɗe no fewi tawa kadi ɗum ko matériel ɓeɗon wiyetenoɓe GAT woni groupe armé terroriste ɓe mbawi tigui yiitude ɗum ɓe tetti ɗum ɓe jiiti ɗum noon koye nder leegal gotal bitegal e tambara ngala kiidala hono commissaire o noon holliri ɓe jiiti ɗum noon koye ballal population wuuro ngo caggal kayde surɓiniɓe oɗon kabaru ko ɗon tigui ɓe mbawi wadde descente
gonta haɓe jiiti ɗi ɗon kabirɗe ɓe mbaɗi erago ɗon kanko commissaire o waɗi eran fadinangal population kiidal e ko taali ɗum kala koɓe jii koɓe paamani walla tigui koɓe donki famde nde ɓe jokkodirta ko ɓuuri yawde e yaccade e koninkoɓe leydi ndi ha joni ko leydi Mali kettoɗen ñande 29 décembre 2023 ko policier ji ɓe commissariat de kala banko courant e gardogol commissaire principal Yaya Jambele e cukko muɗum hono Cheikh Soumano ko kamɓe tigui teeɓi jimowo kelme woni rappeur lolluɗo no fewi nder leydi Mali biyeteɗo YP o nanguira ɗon ko guyka tawi kadi o wujjuno nawno tigui ko saka on saka noon e dow lawol e saaha accident taw kadi ko accident bannoɗo e dow lawol o yaadi e oɗon sak tasama kadi on accident ko kanko e yaadi makko kanko ɓe provoque noon ha on accident waɗi sac moɓe jaadi o noon e waɗi ujunnaji 3,5 euro woni 3500 euro tawi ko mbiɗen ko on accident ko kamɓe saabi ɗum enquête uji ɗi noon jiiti tigui ene jiiti tigui nde jiitimo nde nangui sago tawi tigui sago ɓe tawi hen heddi hen fodde 1175 euro ɓe nanguimo noon ɓe tawrimo kanko YP o rappeur o ɓe tawrimo kadi wonde omo hutoro drogue kadi omo waɗa trafic de drogue ɓe tawi kadi omo jogui sete timmuɗo no fewi taw ko kanko ardi ɗum on set noon ko waɗoɓe casiyagal e yoyoɓe drogue e kala saaha oɗo saaha joni noon tawi juuɗe dadiɓe koto bankasa paden ñande alkamisa nogas jeetati lewru décembre 2023 ko pittol bombo tufanogol e dow lawol fetti hakkude wuuro witego sama hakkude mum e Gomosogu e nder cercle mo bankasa yimɓe nayo jamureɓe mbasi hen pitali men tawi hen tato ko rewɓe keddiɗo o sikki ala ko gorko ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men sehil men hono Alsana Oumar Mbodj gorko mo Saradogo Alsana Oumar Mbodj mi salminima juurmama. mi salmitimama Ghalii Abuu en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko doɓiɗɗen habaruji men e dongre Afrique wonande leydi Mali ñande 31 lewru bawte ujunaje 23 ko on gardiɗo hono leydi hono Mali Assimi Koïta wawi kañum waɗede hono konngol mum woni ko discours mum faade kay e ɓesgu Mali ngam ñamanade ɗumen moƴƴere e kisal e ɓamtare o haali hen noon ko e nder hirande ujunaje 23 keɓgol maɓɓe kay kono kidal e wonde kadi e nder gueɗe kewɗe ko nande ni e oɗo saaha moɓe goni hakkude leydi Mali ndi e leydi hono Algérie ko nandal wasde famodirde ko woni ɗon ko e séparatiste en hono jaadi toon ha addi noon hono taƴuɗingal o wawi kono haalde e ɗum ɗon caggal ɗum ene wayno dey o haali hen ko ɓuuri tewtude kay ko ƴeewde kay wadde kono dialogue taw ko direct mon e wawa kadi rendinde ɓesgu leydi kono Mali ha kadi deƴal wawa arde ɗon ɓe mbawa kadi yitodirde e koye mabɓe ngam kay nawde leydi ndi kono yeeso to leydi hono Guinée ko noonne kay hono Mamadou kono Doumbouya kañum ne dey caggal kay duuɓi ɗiɗi follugo Alpha Condé kañum ne wawi wadde hono haalande mum woni 31 lewru bawte ujunaje 23 waɗi kañum ne haalande mum ko fatti kadi e wiide wonde ma waɗɗo référendum o fatude kadi e taw kadi ko constitution keso e hirande ndeɗo ujunaje 24 mare ɓa ma mbaw kay wawde kadi rendude e taw kadi ko wawi goto taw kadi ko rendinaɗeɓe taw kamɓe ndendita koye mabɓe e taw kadi ko wawde kadi mahodirde e koye mabɓe haɗa faadi mbawde made leydi ko fayi arde ɗum noon ko yidde koye ngol tadi ko fanno ngol ɗo lawol yidde kay ƴettude kono taw kadi ko nguɗo laamu arde ɗum ko nande kono civil en mbawa kadi hono joktade hono o leydi ndi ɗum ɗon ɗi ko ɗum woni kankone hono fadare makko ɗum ɗon laamu ñaguidi hono leydi ndi kañumne hono jaam e kisal e ɓamtare to Côte d'Ivoire to ndi ko ɓen remoɓe ko tawi remoɓe hono bukki ne wayno ko toon ñamon gaari toon bonni taw kadi ko ndema koɓe ndemanno e nder leydi ndi foof ɗiyen ñamon mbawi kay hono ñamde bonnude e tawa ko ndema mabɓe e nde ɗo kadi hitande kono yewtude Madagascar hoorejo hono leydi ndi hono Andri hono raso eli na kanko de
waɗi kay kone ñande capantati e goho lewru bawto ujunnaje ɗiɗi nogas e tati taw ko yewtere ngam hollidde ko jogoɗi gollade e o mandat makko ko taw kadi ko ɗiɗaɓo cadde toon dey ene waylo waɗi oɗo opposant biyeten hono succès hono magistrat jaro e duuɓi capanɗe nayyi ene wayno kanko ardi hono landa wiyeteke taw waylo transformateur ɗum noon ene wayno waɗama dey jagorɗe gardiɗo jagorɗe hono leydi ndi cadde nde tawno wonde o meeɗi wonde kanko ne saɗɗe hen guila ujunnaje ɗiɗi nogas e sappo e jeetati caggal ɗum waɗi hono pelɓudiral guila nogas taw kadi ko octobre ujunnaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi ɗum noon addinimo kay yaade hono caggal hono leydi toon to États-Unis hono Amérique fodde hitande caggal ɗum fati kono leyɗele Europe ɗe hani taw kadi koye lewru novembre taw kadi koye ballodiral toon to Kinshasa woni ono Congo Kinshasa ene wayno ballodiral e mumen ha ɓe mbawi kadi signodirde e wonde kay o arta kadi e nder leydi kono cadde ɓe mbawa kadi liggade kono on leydi ndi caggal nde warta nde o waɗi hono mitikaji kewɗi no fewi ɗum waɗi noon ay référendum balɗo ñande sappo e jeeɗiɗi taw ko lewru bawto ujunnaje ɗiɗi nogas e tati ɗum kankone o yamiri wonde yimɓe ɓe goto eey ɓe mbasa wonde ala e oɗo saaha noon ɓe kankone noon o wawi kadi toɗɗede e oɗo saaha wonde yo o wona taw kadi ko gardiɗo kadi jagorɗe mabɓe taw kadi noon ko lundiɗo kadi mo laamu ngu kadi hettini no fewi ko lundiyanke mawɗo fewi guila kay e gurdam e bammum on gardiɗo taw kadi ko transition Mohamed Idriss Déby Itno kanko Idriss Itno guila kay kankone ko fodde kay duuɓi capanɗe tati eɗen wona e laamu ngu ɗum noon kankone ko lundiyanke babiraɗo no fewi e oɗo saaha noon ɓe mbaɗimo hono yo ardo jagorɗe mabɓe mbaɗama dañal artu toon walla ala ɗum ɗon ko woni yesso daɗani guite toon to Congo Kinshasa toppitiɓe ko fatti yuɓɓinde toon wooteɓe ɓe tonggui polgu kay Félix Tshisekedi e gardugol mum leydi ndi hono noon ɓeɗo lundiɓe e kadi ko jaɓani kadi goɗɗo kadi taw kadi pour wonande Moïse Katumbi Martin Faylou Denis Mukoy e wone ɓene jeegom wonɓe foof mbi wonde kadi jadani e ɗiɗo woteji koɗi guyka tan ko waɗa ɗum noon bandiraɓe hettiyankoɓe Ayawo TV ko ɗo Kumpital men e dongre Afrique ko ɗo kaɗɗen hen taw wonno koye dande musidɗo moon sehil moon guiɗo moon Alassane Oumar Moccugol komo sardo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi sen ummimeta Congo Kinshasa koto Congo Brazzaville paɗen to Congo Brazzaville noon teskama tigui ɗeɗo balɗe ko toɓoji kewɗi ndiyam jokkodiri toon e oɗo saaha yoga e leede koye yoolere goni galleji kewɗi oɗo saaha joni koko mbi dakka ndiyam laamu ngu holliri wonde fleuve banggue e fleuve Congo e oɗo saaha joni koko fuɗɗi tigui maayo ngo koko fuɗɗi ɓennude to fonno haadde ɓe jogui kuuɗuli kewɗi ko fati e yoolayru. Koten dumale meden kulluyo Koten dumale meden kulluyo Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi takkusana yoni to galle ceerno Amadou Nene to kay haydi ko on takkusan kadi yoni ha to galle ceerno Amadou Tijane Alpha Mamadou Siley Ba to moderne ha Samassa to kay haydi ko taari ɗum kala habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Japon puɗɗoɗen talata hande ɗiɗi lewru janvier 2024 ko avion taw ko compagnie Japan Airlines kañum tigui felmi avion goɗɗo e nder boowal laade ngal Tokyo hanne international avion o noon fetti caggal ɗum o ruppiti jeygue e ka jolluno noon temedde tati e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo passager jolnoɓe ɓen e makka kamɓe kala ɓe mbawi faabede ɓe mbaɗama évacué ko adi kay ko laana kam ene ruppito jeygue koto leydi Japon ha joni altine hanki Japon heeɓi séisme woni yerɓande leydi musde no feewi e nder yerɓande he noon bilan provisoire sankiɓe sakket mo keɓɗen eɓe jaara
capanɗe nayo e jeetato wasɓe hen pittari men e barmuɓe hewɓe no fewi e nder barmuɓe hen tawe hen tampuɓe sanne laamu ngu noon koko hori kay e oɗo saaha joni fabade e jayyaɓe heɓɓe sakkaye wawde wadde bilan matériel bonɗo hen menace tsunamide eɓe joguino menace tsunamide woni tigui hujogade kulhuli ma maayo ngo yaltina ndiyam ha naata e nder wuuro hono koɓe kemno duuɓi ɓennuɗi kono e oɗo saaha joni oɗon menace ene wayno waɗama écarté wondi ɗina kulhuli ittama ɓe ɓuuri kaye oɗo ɓuuri boomade noon e oɗo séisme ko tawetnoɓe to port mo wajima habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Russie paɗena dadiɓe ɓe leydi Russie ɓe aynima subaka talata hande capanɗe jeenayyi missile ɓe aynima ɗum taw ko missile aji ɗi jiida cirole e nder leydi Ukraine hen capanɗe jeeɗiɗi missile taw ko missile ɓen noon ɗin missile aji noon défense aérienne mo leydi Ukraine jaɓɓima ɗin missile aji guila dow ɗi teɓɓiɗi gila dow ɗi kadi kay ɗin misilaji yettade to panoɗi bonɗiɗi gila dow e ɗin misilaji noon e ɗin misilaji ɗi ɓe jaɓɓi hen sappo ko hypersonique kinjala ene waɗi kadi tati tawa ko croisére koto leydi Corée du Sud paɗena chef de file de l'opposition woni mawɗo lunda e nder Corée du Sud hono biteɗo Lee Muyunga kañum tigui fiya laaɓi e dande walla mbiyen e guenol talata hande ɗiɗi lewru janvier 2024 to wuuro witego Boussouyane e saaha kay o huccidirno e jaydi yankoɓe ko ɗon waji goto sorti fiimo laaɓi e guenol o yani e leydi ko ɗon o hunda walla hocca on nawa tigui to hôpital mo tawi juuɗe safroɓe piiɗomo o noon wiyama teeɓe oɗo saaha joni ene tawi juuɗe enquête en to leydi Turquie paɗena laamu leydi Turquie holliri tigui wonde ɓe nangui capanɗe tato neɗɗo e nder leydi mabɓe tawi tigui ko wonnoɓe ñukidade woni espion ngaji ɓen noon taw kadi gollontono ko laamu leydi Israël koto leydi Arabie Saoudite paɗena leydi Arabie Saoudite ene heddi ha joni kayim e ñawde ñawore wargo e nder hitande 2023 nde ɓe mbari temedere capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo waɗama exécuté tawa ko ñawanoɓe ñawore wargo ɓe ñawanoɓe noon ko ñawore wargo ɗum ɓeydima no fewi par rapport à hitande rawane saabu en 2022 ko temedere capanɗe nayyo e jeeɗiɗi neɗɗo ñawano ñawore wargo ɓen woni waraɓe so tawi noon ko 2019 ko nden ɓurno bonde saabu nden noon ko temedere capanɗe jeetato e jeeɗiɗo neɗɗo ñawanoɓe ñawore wargo kañumen tigui woni waraɓe e nder leydi he ɓe hen tawa ñawirno ɓen hen noon tawa ñawirno tigui ko waɗate hoore ɓe hen ko gueɗe goɗɗe mbiɗen noon sakkitiɓe warede en 2019 ɓe noon ko ñande alerte capantati sakkitiɓe warede 2023 ɓe mbara tigui ko ñande alerte capantati e goho lewru décembre ko ñande hen tigui ñawore fawa islam fawe dade mabɓe ɓen noon tawa mbiɗen hen ko ñande capantati e goho lewru décembre ɓe mbaɗa ɓe tuma noon ko warde koye hen temedere e nder temedere capanɗe jeeɗiɗi waraɓe ɓe hikka hen capantato ko terroriste en tuma hen ɗiɗo ko militaire uji tawa ko jamfinoɓe waɗi haute transition ɓen woni transition ko ɓen woni waraɓe koto leydi Israël Gaza leydi Israël e Gaza guerre ne jokki ha joni walla mbiyana Israël jokki aynade bomboji mum e pettoji mum e nder jokli Gaza kala e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe taw ko koninkoɓe leydi Israël ha tengti noon e ɓen taw ko witeɓe réserviste woni tigui réserviste taw ko ɓurɓe wonde sukaɓe hewɓe mabɓe kolori tigui wonde yidde men e oɗo saaha joni ko yo pamodirala daña guerre o darte saabu guerre o juuti no fewi yoga mabɓe kolliri tigui wonde kay jeehi foftere kono gartata ɗaminaki kidi artude e oɗon guerre ɗum waɗi noon fuɗɗima e mabɓe fuɗɗaɓe nanguede suka debbo goto nanggama soka ñawama fodde yontere kaso suka debbo goɗɗo ɗon holliri wonde kañumne so yiiɗi soke kono kay so foftere mum gasi ruttota ko e oɗon guerre saabu yidde mabɓe kay ko yo guerre o nattu saabu ɗum juuti no fewi ha joni to leydi Israël sondage holliri e oɗo saaha joni e nder temedere neɗɗo kala hen e nder temedere neɗɗo kala hen ko hen sappo e joyi tan kolliri wonde kay ene jiiɗi yo Benyamin Netanyahu jokkum laamu ngu heddiɓe ɓe kala kolliri tigui ko jadani e makko caggal ele guerre o jiiɗi tigui yo wayle hano hannirta ni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawan yiiden to nangui nate ɓosoje ko Saydou Abou so tawi noon ko roɓino Afrique ko musidɗo men seydi men Alassane Maka Mbocca gorko mo Sara Ndogu kerkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on